bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓi en ko ɓawi o Pini TV caggal yettude Allah e julde rasulu sallallahu alayhi wa sallam yettude onon kala ɗum mawɗon tawede ɗum mawɗon wonde wondirde on wonɓe nder e bo leydi kala tawteɓe diaspora tawteɓe toto Fouta e Kumbal Mama min calmini min juurima haadi billa aadi salade aade ɓuuri firtude aade arde tigui ganduɗa ko hubdide no oɗon aadi Pini TV moon addande on holko siifa kelle gadene jaydi leydi Sénégal hande ñalawma aljuma nogas ɗiɗi lewru juillet 2022 ñalawma tawti banduma en mbiɓe kamɓe kala juma moubarak ko rewa Allah e nder yontere yo jaabo ko wofa hen tata hen yo yaafu hen kanko mbajjiri gueno jomiraɗo subhanahu wa taala ya barke waliyaɓe seremɓe men ya barke tigui ɓen jinna men en gari hubtinde jaydi leydi Sénégal kala kamɓe kala ene wayno ɓe mbaɗi jamma beɗɗo ko to Rabat leydi Maroc e haali ko yowti ɗiɗon distinction ngaji CAF Awards 2022 ene wayno noon leydi men Sénégal ɓapti foof addini en fa tabarakallah ko weltare wonande ɓesgol ɗi weltare fade tigui ɗeɗon baroji gueddidi leydi Sénégal e oɗo subaka gudditirten ko jayde gendirde le soleil national nde arti koye oɗon ganduɗa kay CAF Awards razzia du Sénégal Sadio Mané Pape Matar Sarr Aliou Cissé wondude tigui ganduɗa ko Bappa Ousmane Sakho e kañumen kala ganduɗa ko heeɓi fartangue waɗede primé to Rabat Casablanca ko yewte CAF Awards ɗum woni ko tawte nder ɗeɗon jayde le soleil kona ɗum ko jayde vesbi le jour e alhaali oɗon CAF Awards ɓe mbi ko plus de trophée wonde leydi men Sénégal heɓde tigui ganduɗa ko ɗiɗon araraji mantiniɗi ɓe mbi ko les lions inondent de l'Afrique kanko Sadio Mané meilleur joueur ballon makko d'or ɗimmo ɗum ko caggal 2019 nde yetti ɗum joni noon Sadio Mané heeɓi ganduɗa koye Kola Diouf heeɓi ko Kano heeɓi ko Drogba heeɓi moni foof double ballon d'or Sadio Mané égal Diouf Mohamed Salah Aliou Cissé kañumne heeɓi meilleur entraîneur waɗi revanche ganduɗa kay ko heptude ɗum ko caggal nde wasɗum e 2019 nde ƴetti ɗum ɗo Jamil Belmadi Pape Matar Sarr kañumne ganduɗa ko woni jeune joueur espoir de l'Afrique équipe nationale du Sénégal woni meilleure équipe d'Afrique ɗum woni ko tawte hello jagom ha jeeɗi ndeɗen jayde besbi le jour jaynen koɓe besbi garti tigui ganduɗa ko oɗon accident mbaɗɗo to Notre Guy Diama ko yimɓe joyo mbasi en pittali mumen oɗon accident mbaɗɗo e jamma beɗɗo kono keya e wiide ɓeɗon jaynen koɓe besbi le jour hewɓe gagnimi hen gagnanɗe musɗe ɗum tigui woni ko tawte hello mabɓe joyoɓo kono ɗum ko législative 2022 Ousmane Sonko jillu mum to diwan mo Matam ene tawe e nder hello tataɓo nayɓo ha joyoɓo ndeɗon jayde besbi le jour ɓeɓi ko Matam Sonko e Barthélémy Diaz fusil Farba Ngom ɗum ko caggal ɗiɗon kongini ganduɗa tigui Farba sotino faade mabɓe wonde bismilo mabɓe toon oto ɓe gar jamma yoɓe gar ñalawma ɗum woni ko tawte nder ndeɗon jayde besbi le jour jayni en koɓe les échos kañumne garti oɗon autopsie baɗaɗo e goski François Mancabou e oɗon contre expertise e Idrissa Goudiaby ene wayno ɓe mbi ko des réponses qui soulèvent beaucoup de plus de questions wonde ganduɗa ko ɗiɗon jattogol ganduɗa ka yaɓen wadɓe oɗon autopsie ene wayno ganduɗa ka ene wona sababu ganduɗa ko namde kese oɗon alkhaali maître Amadou Diallo wi ko il est indiscutable ko Idrissa Goudiaby a été tué par balle wi non ko oɗon kuje kintoɗo mo wonde de Idrissa Goudiaby fittan mum yoɓi fittan mum ko kural tigui ganduɗa ka yiya pidgalamo on noon ganduɗa ko oɗon contre expertise walla men on mo ganduɗa tigui autopsie baɗanoɗo gosu makko wi ko arme blanche yoɓi fittan makko kono maître Amadou Diallo wi ko kaɗum firtima kona ɗum ko jayde ndeɗon olil Sadio Mané ɓe mbi ko caggal oɗon deuxiéme makko sacré ko meilleur joueur de l'Afrique o wi ko je viens de très loin to gummim ɗon woɗɗi saabi tigui o yettiɗo hande wadde mbiyen muñalde Sadio mum ne laamo to ganduɗa ka ummade Bambali ha Génération Foot ummade Génération Foot ha Metz ha Salzbourg ha Southampton ha Liverpool ha to Bayern Munich wadde mbiyen Sadio Mané to ummi to ne woɗɗi ko ma muña tigui ƴulɓe nden ma muña turki nden keɓa ƴulɓe ɗum woni ko tawte hello naybo ha jawbo ndeɗon jayde les échos quotidien le quotidien arti koye ala haali criminalisation de l'homosexualité ɓe mbi ko Benno Bokk Yakaar maintient son orientation e natal hoore lendi président Macky Sall kane hello sappo e ɗiɗo ndeɗon jayde ɓe mbi ko caravane yeewi askanu wi to Matam mettine sous tension a Matam kono teskam en saɗede hewde ɗum woni ko tawte hello mabɓe sappo e ɗiɗo nden jayde le quotidien Madiambal Diagne l'observateur arti koye alhaali fake news e nder oɗon campagne ɓe mbi ko les réseaux du mensonge ene wayno noon teskam en fake news kewɗi ganduɗa ko kabaruji ɗi leftani wiye ganduɗa kay ko kaari waɗi taw waɗani walla kaari waɗani taw waɗi docteur Babacar Diop François Mancabou ɓe mbi ko les dernières victimes d'une propagande politique alhaali ko suuɗi ganduɗa ko les dessous d'une stratégie électorale à
à risque ene way noon ene wawi ɗiɗon sumgoji waɗa tigui gueɗe ganduɗa ko kulɓiniɗe walla mbiyana gueɗe kulɓiniɗe teske mum CAF Awards 2022 ne tawi hella mabɓe sappo ɗiɗo kamɓe ɓeɗon jeyniyankoɓe yusumaji guen kanko ni hoorejo super étoile o woni Youssou Ndour omo tawetno toon to Rabaye Jamma Bedɗo e ɗiɗon jimɗi ɗe ganduɗa tigui niɓe jibatnode Sadio Mané jogui oɗon ballon d'or bojo ye e ko gueɗe baɗe noon ganduɗa tigui kanko Sadio Mané ko ɗon tigui wonnomo refte hen fa tabarakallah wonni weltade ɓesgu Sénégal résultat provisoire baccalauréat 2022 ɓe mbi ko on taux de 23,58 manam nogas tati piccal capanɗe joyyi e jeetati e kala temdere jeɗɗa ɗum ko premier tour ganduɗa ko ɓe mbi ko ɓuuri oɗon ganduɗa ko 2021 51 candidat waɗa exclure e nder ndeɗo hitande inondation toto Kor Massar janenkoɓe ganduɗa ko yusumaji guen garti hen ene wayno ɓe kolliti wonde ɗeɗon diƴƴe toɓoli naate ɗiɗon galleji kono kay cat hewɓe guitti ɗiɗon bawsuji mumen jalti kay ganduɗa ko ɗiɗon nokkuji moon woni hunde yurminide hulɓininde inondation zéro la mission impossible ha joni ganduɗa kay ko laamu Sénégal ronki tigui haɓare oɗon inondation e banlieue dakaroise mimi oɗon campagne électorale du sabah au Saloum Medina Sabah ha to Saloum ɓe mbi ko mimi diren le ful ha joni ganduɗa ko dente cente mawɗe ganduɗa kay ko bismotomo kanko oɗon debbajo tedde liste Benno Bokk Yakar Mimi Touré o bismama bismule kewɗe kono kay teddule kewɗe tigui woni ɗewo teddina eɗeɗon jaɓɓuɗe ɗewo jaɓɓa ɗum tigui woni ko jani koɓe vox populi gartele mumen jooɓo kono ɗum ko oɗon Razia Mané Cissé e wondi mumen e oɗon CAF Awards ɓe mbi ko le Sénégal rafale 5 des 7 trophées majeurs e ɗiɗon trophée ji jeeɗiɗi mawɗi enen ƴetti ɗiɗon joyya ɗum ko weltare wonande ganduɗa kaya leydi men Sénégal ko wona ɗum ko François makko bo leñol makko e ɗino avocat ji makko mbi ko ganduɗa ko jiiɗi ko contre autopsie goɗɗo wadde caggal maître Khoureysi Ba waɗi dénoncé condition ngaji e waɗa oɗon autopsie e ganduɗa kaya en présence d' élément de la police yo waɗno hannirtini ɓe mbi ko ce genre d' autopsie ganduɗa ko autopsie baɗo noon ene wayno ganduɗa ko clandestin professionnel oɗon pistolet à la tempe n'est pas de celle qui risque qui rassure alhaali makko ɓe garti no hani ɓe mbi ko Barthélémy Diaz yeehi waɗude renforcer Ousmane Sonko ngam wadde traversé oɗon titre foncier mo président Macky Sall ɗum woni ko tawte nder hello mabɓe jewɓe kamɓe ɓeɗon jayniyankoɓe vox populi jayde las chat ɓe garti koye alhaali oɗon accident baɗɗo e oɗon pont lac Tama ene wayno ɓe mbi ko collision entre deux camions frigorifiques camion ngaji frigo ko kañumen tigui natodiri e jak ndiaye ene wayno ganduɗa ko jeegomo mbasi hen pittade mumen joyi gañi hen gagnande musde kaɗa woni tawte kay hello mabɓe jooɓo kamɓe ɓeɗon jeyniyankoɓe las Mamadou Talla ministre de l'éducation nationale kongi makko e nder ndeɗon jayne o ko on est en train de finaliser une réforme importante sur le BFM holko ganduɗa ko ɓe goni e woylude e ganduɗa ko yewti oɗon BFM ɗum woni ko tawte e nder hello mabɓe ganduɗa tigui jeetata kamɓe jeyniyankoɓe las caggal ɗum ɓe gardini ko natal ñacco le 217 des Bavarois woni Sadio Mané natal makko e nder ndeɗon jeyde ganduɗa ko las le Sénégal opère une razzia au CAF Awards wini ko ɓeɗon jeyniyankoɓe las libération e oɗo subaka no kewɗen wiide sowona scandale tan ko révélation ɓe garti koye oɗon révélation ene wayno ko ganduɗa ko compte aji kewɗi ɓeɗon clieneɓe tawateɓe nder oɗon banque ora banque ɓe mbi ko oɗon saaha noon compte aji mumen waɗama siphonné ɗum ko caggal ɗiɗon retrait ji frauduleux alliance mafieuse débusque à ora banque ndeɗon oɗon bogne ine saɗede oɗo saaha ɓe garti noon e oɗon CAF Awards 2022 e Sankari Idrissa Goudiaby ene tawi nder ndeɗon jayde libération Ousmane Ibrahima Thiombane kowona ɗum ko guddirten ko jeydi stade no Aissata Ndiaye heewi wiide kala e subaka ganduɗa ko kayri uddata damal magnita historique CAF Awards Sadio Mané heftima Mohamed Salah heftima El Hadji Ousseynou Diouf heftima Didier Drogba heftima kanumo leydi ganduɗa kay Nigéria Aliou Cissé waɗi revanche mum e Jamel Belmadi hefti tigui oɗon trophée Pape Matar Sarr a jamais le premier ganduɗa kanko woni ɓiɗɗo Sénégal najo gadiɗo taw koye ko suuto oso ƴettuɗo oɗon trophée ganduɗa kay zone espoir de l'Afrique Pape Ousmane Sakho waɗino Pape Bouba Diop wonno hitande 2002 marko ɗon bi yo Allah yurmomo yafomo kanko yaramu Pape Bouba Diop ɓe mbi ko les lions encore sur le toit de l'Afrique ha joni ko baɗoɗe men gendije gaddi tigui ganduɗa kay e oɗon toit de l'Afrique ko yowti ganduɗa kay oɗon fanno football koyene gardi ha joni trophée ji joyyi e ɗiɗon jeeɗiɗi koyene ƴetti ɗum El Hadji Diouf no wonno 2002 to Johannesburg leydi Afrique du Sud ƴettude tigui oɗon ballon d'or Bruno Metsu Abdou Karim yo Allah yurmomo yafomo no wonno ƴettude meilleur entraîneur Pape Bouba Diop bi ɓurɗo yodde kono kay hiɗi Sénégal
jabati ɗum to Rabat ganda tigi leydi Maroc ko ƴettude ɗiɗon trophée ji ɓurɗi ganda ko mantinade e oɗon kafa ko yewti ganda ko Pape Matar Sarr Pape Ousmane Sakho Aliou Cissé wondude Sadio Mané siftinda joɗo fetti pettal makko o pettital walla mbiyen potital mabɓe gadanal to Bayern Munich ko caggal ngal ɗon potital ngal ganduɗa o waɗi passe décisif o marqué but par penalty nden tigi Bayern Munich kokkimo avion jet privé yaade tigi wodde rallier to Casablanca to wadde ganda ko Rabat ngam tawtorede oɗon CAF Awards woni weltare bisco Sénégal weltare faade makko kono kay en beltini momo kanko Sadio Mané en mbimo yo jokku golle kono kay bisco Sénégal kala duuni momo sabu ko oɗon ɓiɗɗo Sénégal naji yiɗi jokkuɗo e weltinde pitali jokkuɗo kadi ganduɗa kay e wasiyade e hirjinde kono kay e gorko ñembetede par ce que sen daari hande Sadio Mané kanko ho référence ko wona ɗum ko en gartade oɗon fannu dawrugol oɗon fannu politique la campagne électorale ene wayno ganda ko kamɓe kala fanen koɓe dawrugol aɓe tawi oɗon terrain aɓene oɗon terrain oɗo saaha nder johli leydi Sénégal Mimi Touré Médina Sabak ha to ganda kay e oɗon diwan mo Salouma hen wayno noon waɗi dente teskake hen noon holko ɓuurimi jodde e nder campagne makko ko oɗon savoir vivre mo jogui ko oɗon sourire mo jogui c'est que alandi ɓe mbi ko le sourire c'est le reflet de l'âme so tawi ne neɗɗo ɗo mosatma rek hay so tawi ganduɗa ko wona mooso vrai goɗon mooso ene wawi ganduɗa hokkuma wurde makko Allahu alam kanko andi so tawi o mosanma ko ɗeɗon mooso ngoɗo ummi koye nder ɓerde makko alhamdulillah rabbil alamin so tawi umma e nder ɓerde makko kanko andi kono mooso e gamiri Mimi Touré amanto ɓesgu Sénégal ko ɗum ɗon yiiɗa e campagne yiiɗaka fitina la violence la politique sans la violence hande hewɓe jogui ngal ɗon dingiral politique sabamde violence nde won noon so neɗɗo woni dimmo so neɗɗo heftinama en rendo wonko sali ene salo ko wayno haare ene salo ko wayno fitina ene salo fitina umme wiya ko an ummini aɗa salo fitina ummo wiye ganduɗa ko aɗa tawa nde oɗon fitina umminto ɗum saabi hewɓe jogui ngal ɗon dingiral dawrugol so tawi ganduɗa ko oɗon fitina ittama e dawrugol ha laaɓi ganduɗa ko ɓesgu Sénégal foof arata tawto oɗon politique nde won noon au sens noble du terme wiya ko l'art de gérer la cité enen kala ganduɗa ko kene woɗɗi en ganduɗa kay ko jeeri hen gam ɓamten neɗon saare men ɓamten oɗon diwan men ɓamten ndiɗon leydi men tabarakallah fitnaji yimɓe jeeɗa ɗum kona ɗum ko e fannu politique garten en nguɗon jillu Ousmane Sonko toto diwan mo Matam ɓe mbiya ganduɗa ko Farba Ngom e kongi mum Sonko en bismama toon c'est vrai Sonko en bismata toon saabu so mo wi Fouta wiye leydi teddingal mo wi Fouta wiye leydi jaam mo wi Fouta wiye bismotoɓe wiyoɓe bismillama en ganda fiide koɗo ko koɗo heewi fiide hoore mum kono fuuranke fiita koɗo fa tabarakallah so bismama toon wona hunde bettere e men nde won noon eɗen gandi fuutanke teddungal koko ɓooyi fuutanke teddungal koko fina tawa ko hunde ganduɗa en pintan kawruɗo hen fa tabarakallah donc en mbi ko le Sénégal c'est le Sénégal Sénégal hay goto wawa feccu ɗum Sénégal hay goto ganduɗa tigui wawa wadde ɗum keeɗe taƴe kono dawriyankoɓe Sénégal min mbaji on amin mbasi on amin ñaagui on minen dane maayo émergent min jiiɗi ko ngol ɗon lawol ha joni waɗe goudronné par ce que ndungu wona waɗi enclavement on e ɓeydo min ñaguiri on fi sabilillah ngol ɗon lawol yo gas ngol ɗon lawol benuji nen nokka leydi min jeyani kaaƴe min jeyani goudron min jeyani maale goudron beele ko funti ha ɗiɗon sumgoji ɓenna ɗum ko namdal beele wona funti ha ɗiɗon sumgoji ɓenna ɗum ko namgal ɗeɗon namde fof ko onon mbawi jaaba ɗum ɗeɗon namde fof onon mbawi ganduɗa tigui artande amen hen fa tabarakallah e artude ha joni onon ganduɗa ko ngal ɗon pelital nde danema e émergent nde ɗon fedde emin ñaagui on nawel demmankari oɗon acte yo waɗe goudronné mbiɗa sikki ɗon so waɗama goudronné gasi ha laaɓi ko fonno waɗede goudronné e leydi Sénégal walla ko fonno waɗede goudronné e nder ganduɗa kay ko département mo ganduɗa ko département Matam e département mo Kanel saabu sa wi danema émergent de nawel a demmankani koye département mo Kanel woni nawel eɗen gandi woni koye département mo Matam fa tabarakallah président ko ngoɗon erago min mbaɗata ma en calmini kamɓe foof noon en wi dewrugol jaam une politique sans violence une politique au sens noble du terme yimɓe fof ma gar mbaɗɗum rejoindre en mbi que le meilleur gagne fa tabarakallah arno si ɗo wonde on walla ben addan ɗon roɓe indu jaydeji mon ɗo subaka ko Moussa Nia gorko mo garle siftinde ha joni waɗi kam habillé ko mawɗo création on entreprise mo Aissata Ndiaye kañum tigui waɗi en habillé oɗo subaka en beltana mom en mbiyo balɗe en juut battana moƴo fa tabarakallah caɗo waalo to caméra 1 Ibrahima Thiombane mon ami mon frère kabdiɗam to caméra ɗo fa tabarakallah bandira musidɓe tedduɓe yallah hokku en yiide altine arde kuptedino waɗon aadi Allah jarama on jarama